Fuuta Jaloo wi'uɗen, nde annde ɗo, e ngoo miijo ɗo, e o aventure sans retour ɗo, hiɗen mari ɗum ɗo guluuje ko e waawataa limude, wallahi. E waawataa limude ɗum, musiɓɓe julɓe tedduɓe. So ndaari wano ɓee ɗo mawɓe meɗen, hiɓe yewti yewtereeji moolanaaɗi ka vidéo ɗo, ko tan hombo woni ko ɓe iwi ka men Lagine. Fewndo ɗo ko leydi honto woni ko ɓe jooɗii, wonaa hay ka capital ɓe woni. E ko honto ɓe wonnoo kadi ado ɓe iwde ɗon. Ko e ndin leydi woni ko ɓe jiidi, ko ɗon ɓe waɗi avenir maɓɓe on fow. Hannde hiɓe jonnude conseil kadi fii fewndiiɓe ɓen. E taw non si jamaa men on yi'ay faamay, si tawi wonanaali en trop tard. Boy non yiɗaa nande. Si woni a wowli ko ɓe wi'ata non, jamaa on haɗaaka yaltugol. Hii, no haanaa yalteede ɗaɓɓoyee. Kono joom mum heɓi heɓa no haani hewtitude kadi ka makko. O annda no woodi ka o iwi. Wota o jaɓu wa'ude wa solndu heccuru. Par exemple, si tawi woni toƴƴaama, no wonude haa heɓa gabatti leeɓi ɗin fuɗa, si yahii yiltitotaako ka iwi ila yawmil qiyama. Si wonaa ñande goo falju rewri ɗon jotti ka iwi. Alaa neene, alaa baaba, alaa famille. Ɓiɗɗo pullo on kadi, surtout pullo Fuuta on, yo heɓan hakkille. Si a yalti a yahii ka jananiri, si a jiidike ɓiɓɓe ton, Alla arsikiima moyen. Hannde miɗo sutii ɗo ɓiɓɓe fulɓe Fuuta, sukaaɓe e jiwɓe, tawata ɓe nanataa pular embere mithqala dharra. Wallahi, haray ɓe ka aventure. Sa wii ɓe jaaraama, ɓe moosa e ɓe ndaare. Hay yewtugol ɗum tawa hiɓe hersiri. Hiɗon hooli ɗum ka hiɗon huti. Neɗɗo si tawi woni o perdi ɗenngal makko ngal, o perdi culture makko on, o perdi yimɓe makko ɓen, on ko honɗum heddanii mo hannde kadi e on nokku ɗon? Lanndondiren en fow meɗen. Needi jatta e jeyal. Neɗɗo on, toujours ko nokkuure makko nden ko adii wo. Jenteeɓe e mawɓe. Ɓe mawɓe, ko Gineyen ɓe ni. Si feƴƴii ɗon, ko fulɓe Fuuta Jaloo. Ɓee ɗoo ni ko Gañuwaaɓe woni e nder Côte d'Ivoire. Iwdi maɓɓe ndin kadi, nokku ka ɓe iwi ɗon, ko Kankalabe. Préfecture de Dalaba. Ko Dalaba ɓe mawɓe men woni ko ɓe iwi. Hiɓe maake Alhajji Alseyni. Mawɓe ɓen, sa'a ka ɓe seeni Côte d'Ivoire, ko en 1975. Hannde calculé ɗin duuɓi haa hewta ɗo, ndaaron ko duuɓi jelu ni. Mawɓe ɓen non kadi, sa'a ka ɓe naataynoo Côte d'Ivoire kadi, ɓe maaki ko seppunooɓe naati. Ko seppunooɓe naati e nder Côte d'Ivoire. Ko leydi foore kadi ɓe iwri. E non nde bappa maɓɓe, ɓe yewtay fow ka vidéo ɗo. Mawɓe ɓen, ɓe maaki aranun hari ɓe gollude hino weli. Kono hari ɓuttu alaa. Laamuuji feƴƴuɗi ɗin hari yiɗaa julɗo. Yiɗaa kala nodditiiɗo julɗo hiɓe ɓahude mo konti e jula. Kono ɓe wi'i ila nguu laamu ɗo ari, hiɓe ɓuttini, hiɓe daɗi. Ko ɓe wi'i, kono non ɗaɓɓere nden ɗuytike, jooni ko sukaaɓe maɓɓe ɓe woni yanganaade ɓe ko ɓe ñaamata kon. Buy kadi no woodi no yaltigoy aventure, tawata wonaa hay musiɗɗo mum resi. Woɓɓe ko heeferaaɓe woni resude, woɓɓe ko leƴƴi janani. Tawata ɓen ɓiɓɓe, hannde men yahuno ɗo ɗen men iwi, min e kotiraawo an go'o. Men iwno kotiraawo an, kono ko nom de village ji ɗin, wonaa innugol kom ko kotiraawo neene gooto, baaba gooto maa ko ka nder suudu. Mi ɗowti mo ɗo e nder Conakry. Annditon non, ɗum ɗon ko leydi Lagine dey, wonaa extérieur. Wallahi. Musiɗɗo bappiraaɓe makko ɓen ɗon, ko ɓe ka village maɓɓe. Ɓe iwno ka village maɓɓe, ɓe ari ka saare Conakry, ɓe wontidi e yimɓe soosooɓe ɓen. Hari ko ɓe suka paykun. Ila ka ɗum waɗi haa hannde ɓe yiltitaaki ka village Mamou. E village goo no ton, mi jammitataa innde nden, maa mi jammita nokkuure nden. Mi ɗowti mo ka moto makko, o ari yiidugol e ɓen bappiraaɓe makko. Wallahi ko sonnaajo soosoojo ɓe resi, ɓiɓɓe makko ɓen, ɓiɓɓe bappa makko ɓen, hay aru mi wari e pular ɓe nanataa. Ɓen ɗon hiɓe nokkuure ɗon arugol taabili. Sa yiiɓe ko soosooɓe laaɓuɓe, ngikku on ko sooso, huuwondiral ngal ko sooso. Tutte soso, hay ɓe yi'uma a taway ala ko yewton sina ara nana e soso. Billahi pular ɓe nanata. Ɓeyngu maɓɓe ko soso. Jikku ngun ko soso. Coiffure on ko soso. Conci ɗin ko soso. Paɗe ɗen ko soso. Suundun ko soso. Fof ko soso. Wallahi. Hakkunde non, entre ka wiyete ɗa wano, wiyen joni Banguya, ma Goleya. Aranen, nokkure goo no mi sikki no wiye Hamdallah, ado arde Tabili. Nokku hunkun, wa bi Rabbil Kaaba, ko ɗon ku woni. Yo non hakkunde ɗon e Fuuta Jalo, a waɗi ɗon 40 ans, 50 ans, a tippaali kama Fuuta Jalo. Enen hiɗen weli yewtude, goɗɗo goo wonɗo Sierra Leone, ma wonɗo Côte d'Ivoire, ma wonɗo Sénégal, ma wonɗo Guinée Bissau. On no yewte taw e mimiye, an taw a woni e nder Lagine, e nder Basse-Côte, duuɓi 40, 50. Ɓiɓɓe maɗa ɓen anda, a jombi kadi janano ken tun. Tawata kadi a rerɗa kadi yo ɓiɓɓe maɗa ɓen nanu ɗengal maɗa ngal. Tawata toujours ɓiɓɓe ɓen kadi ƴetta e ɗengal nene mum ngal. On to valeur ma o woni. Ɓay mi ari mi tawi ɓen miɗo dari mo yewtude maɓɓe la moni ka ɓernde am. Mi wawano wowlande ɓen kalima goto. Si wona mi tawi mi nervi. Ɓa o yewti lam mi nunni. Mi tawi ko mi fanko. Mi faala wiide min mi arata ka siga ɓe. Min. Billahi wallahi. Mi arata ka siga ɓe. Ɓe e ka ɓe hayki jama on ɗon ko ɗon ɗuwa ɗon ɗon ɓe weddade. Par ce que ɓe yahatare ni o, ɓe landota ko fii ka maɓɓe, mawɓe maɓɓe ɓe maayi ɓaawo maɓɓe, ɓe haajaka ko nu goɗɗo haajana ɓen. Ɓe feƴƴi ni rowani. Jon non ɓe mawɓe ɗon nani ko ɓe wi kon. Mawɓe ɓen maaki, ɓe naɓi sattendeji ɗin fof e laamuji feƴƴuɗi arani ɗin. Nange soke, goɗɗum tode no gasa hay natte. Fewndo ɗo ɓe nawi, ɓe acciti gollude. Ɓe wi ka ɓe wawno, ka ɓe gollayno, hari ɓe arayno ka village maɓɓe. Joni non en andi ɓe arata. Ɓe woni honɗum kun tigi e nokku on. Ɓe woni soti kemo. Ɓe woni mawɓe musidal e nokku on. Hiɗen mari ɗum non guluuje, ko ɓe mawɓe ɗo yiwɗon. Hande so on konti, en kontay ɗum ɓuri 5000 personnes. Jibinande Fuuta Jalo ko ni wayi. Heɓi hotata, heɓali hotata. Kamen woni dow ga, meɗen andiri ɗum buy. No woodi woɓɓe goo marɓe sukaaɓe hewtuɓe resugol. No woodi woɓɓe goo marɓe jiwɓe hewtuɓe reseede. Billahi wallahi ɓe annda Lagine taw, sakko ɓe hewta kamɓe. Tawa noon kadi ko jogitiiɓe mumen. Tata sa fotti e ɓen, ɓe yiyay tun ɓe annda ko famille baaben an ni. Ko famille baaben an, ko famille yumma an. Kono kamɓe on ɓe alaa famille si wonaa ka ɓe jibina ɗon. Kalima gooto kadi pular ɓe nanata. Yetto ɗon lan hiɗen ɓen ɗon no anndi ko woni valeur, no anndi ko woni culture. Sa yi mawɓe men Fuuta Jaloo ɓen, ɓe jaɓataano goɗɗo o yalta, o yaha, o resaali. Par ce que si a pooɗanaaki ɓe, a pooɗanto no gasa sonnaajo ma bete heɓa gootum si yalta. On faami? Haray ɗum ɗo fof ko leeson. Leeson wonande mum kala. Jiñanɓe Amérique, jiñani Europe, jiñani Afrique, jiñani Asie. Tawata si a jiidike, a ƴetti ɓiɓɓe maɗa ɓen, a koolidi e yimɓe ka ɓe jiida ɗon. A annda no woodi ka iwɗa. A perdini hoore ma, a perdini ɓe. Si ɓe murti, ɓe naati e keferankaku, hiɗa tawa. Par ce que a hollaali ɓe hiɓe mari valeur. A hollaali ɓe taw an hiɗa mari valeur, no woodi ka iwɗa, ko a tedduɗo, ko an tun ɓe yii, ko an tun ɓe anndi. Ko an tun kadi ɓe mari huwondiraaɗo. Ñande alaa ko mbo ɓe huwondirta. Ka selluɗa, wawɗa, dariɗa, wawɗa ɗi fof, a waɗano ɓe huwondiri e yimɓe maɓɓe ɓen. Ñande mayɗa ko on no, on mbo ɗaɓɓitata ɓen. Ma ɓe ɗaɓɓita goɗɗo. Awa ɗum ɗo fof musiɓɓe ko leeson. Ko leeson wonande nanoowo. Ko leeso wonande jaɓoowo. Ko leeso wonande faamoowo. No gasa noon ɓiɓɓe fulɓe Fuuta Jaloo ɓen, ɓe ɓeyday faamude. Si on golli e nder Fuuta Jaloo, tambe ko golluɗon kon. Si tawi on anniyaaki gollude, wakkile gollon. C'est normal, musiɓɓe, ndaare o vidéo haa o lanna jento ɗon ɓe mawɓe. Hannde ka ɓe wonɗo, hiɓe woni déçu, hiɓe découragé. Par ce que fii honɗum, no gasa ɓe waɗaano goɗɗum ka ɓe hewta, no gasa kadi ɓe wanno. Ɗum ko kamɓe anndi. Min mi gaynaali jentagol vidéo on fof. No gasa so on jentike on heɓay ko laaɓi e nder mum. Miɗo jentaade tension an on no montude, mi tawi yo mi darnu mo taw mi waɗa o audio. Teddungal e mon. Teddungal e mo'on. Haray mi darike ɗo o sa'a, hiɗe wasiyo, ɓe ala école ji ka maɓɓe yo ɓe darnu. Ɓe ala forage yo ɓe waɗu. Ɓe ala ka naata yo waɗu. Ɓe ala ka hoota yo waɗu. Ko ɗum wasiiɗen jibinande Fuuta Jaloo fof kala nanoowo ngal ɗenngal, ɓawliwo, rawniwo, no woniri wo, no woniri. An kadi tambo ka ma. Wota jaɓu jiiɓitude hoore maɗa. Jiiɓita zurriya maɗa on. No woodi yimɓe goo Konakir ɗo. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓe wonino sukaaɓe mawɓe, towɓe, resuɓe jiidi. Wa bi rabbil Kaaba, ɓe annda ka village maɓɓe. Ɓe annda ko honɗum ɓen ɗon habbi, maa ko honɗum ɓe huli. An ka ne'aɗa yaltuɗa ɗon janɗuɗa. Hay fintoori soppaali ma. Onon kala maayuɗo Fuuta ko goɗɗo ñaami mo. Yimɓe no maayirde ka cahe ɗo a kontata, ɗum ɗon na goɗɗo ñaami. Kono Fuuta, goɗɗo wona gaño hoore mum, o aña hoore makko kanko tigi. Kala maayuɗo ton ko goɗɗo ñaami mo. Si ko boobo wiyay maayi, ɓe inna jooni kun ñaama. Ɓe heɓay jooni pilanka, ɓe rewna, ɓe hulɓina ɓen ɗon hannde kadi, taa ɓe yiltitotaako. Si ko goɗɗo yahi ton honndu muusi mo o fiɗa. Woɓɓe goo no woodi hay ñaamugol ñaameteeji nokkuureeji ɗin taa ɓe faalaaka. Kala ka jogiɗaa Alla, Alla ko ɗon jogoto ma. Kala ka konsindirɗaa, hooliɗaa taguɗo ma on, ko ɗon o jogoto ma. Si a hoolike ko kanko dandete, kala ka wonɗaa, ko billahi a daɗay. Si a hoolike tun ko planji maaɗa ɗin dandete, a naatay e pirci ɗin. A evitay haa jamaa on hule. No reenoɗaa yimɓe ɓen non, ɓe reenoo 100% ko reenɗaa e maɓɓe kon. An sa wi'i a ñaamantaa goɗɗo, hiɗa huli yimɓe ɓe, an non hiɗa yiɗi ñaamaneede, ɗum marsay. Ka yeeyuɗaa hoore maaɗa o ko ɗum soodeteɗaa, finen, faamen, hulen Alla taguɗen on, annden, raɓɓiɗi o juuti o a maayay. Wonu fempre e fii aduna maaɗa o, yanganoɗaa kadi laahara maaɗa o ɓuri ko yangantoɗaa aduna. Développement no weli haa kono wonaa nunɗuɗo, feewuɗo, vraiment reeniɗo e piiji harmuɗi ɗin. On sumanna foolay. Merci beaucoup.